Bonsoir. Oui. Baba. Ba. Comment? Baba, ko anni? Oui, ko min. Bon, est-ce que hiɗa anndi ko boutique on ɓe naatata ɗo? Yawande. Boutique nala to men, ñaari na soodu ko paɗe quoi. Je connais ici très bien. Ko ɗo wonɗa soode paɗe? Ko ɗo mo soode paɗe fof. Ɗan non ɓe na fekki yeyata ko qualité tuma yeyata. Lan anndi woni, je connais. Anndi paɗal ɗo no satti, ɗa anndi ɗum. Ha jooni ɗa yawti lan. Min kadi ko aduna o sansani lan. Baba, ko New Balance ɓorniɗa goy ɗum. Na aduna on ko sansani lan, ta sikkude no mi wonirno non arno ko non wonir jooni. Aduna o sansani lan. Aduna o sansi dey. Sattata tun han satta dey. Ko sattugol han hoya. Bama. Mon frère, ngal ko jooni soode ngal. Attends, non. Et puis, non, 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 non. Ƴettu paɗe mi soodnama. Soodnala paɗe? Ƴettu paɗe ngal faalɗa. Bama, accu, s'il te plaît. Non, Bama, hey. Ko jelu paɗe? Bama, accu, accu. Paɗe ko jelu? Paɗe no fuɗɗi ɗo 400 000. Ñaw ɗo. Sodu paɗe ɗo. A hokki lan? Ƴettu. Bama, accu, accu. Accu, accu. Sike no woodi ko mi faamaali, Bama. Attends. Ko yimɓe ɓe woni kon haalde ma ko goonga? Ko ko woni? Bama, a yaawi heɓugol mbuuɗi, Bama. Ko Allah okkata. Conakry fof ko ɗum jooɗodi. Ko Allah okkata. Hannde ka woni kontude 400 000 hokkala no tortono ɗo lan 5000. Ko noon aduna on wallahi. Aduna on ko waylulu kulli. Bama, a yiwinaneegoy ɗum e ɓaadi. Mon ami, min aduna on ko waylulu kulli. An a heɓi mbuuɗi ko wata ko lan 400 000 a hitaande timmaali. Ko no faala wonde? Bama, konto ngaytude mbuuɗi? Ko Allah. Alhamdulillahi rabbil alamina, nene. Ko ɗum ɗo mi soodani en. Parce que ko mi waɗi o, ko fii men en fof. Alhamdulillah. Bon, a barki. Kono? Barki, mi annduno ɗum ɗo. Piiji ɗin. Ɗum ɗo maalo on to. Ay batti muññinoɗa. Kono nene. Anndi ɗo, jo on sikkuno no gasa so yahi. Kono o miijino nene ko min woni soñjude, kono ko hoore makko o soñji. Ko hoore makko o soñji. Ɗa anndi, ɓe innayi wota boɓoti hawjal ngala. So hawjani ngala, a maayi hara gala araali, hara le ko a mayda o e gala. Ɗee ɗo galle so muññino, o woni ɗo, ko hombo heɓata ɗee ɗo sina kanko? Ko kanko? Eyi. Kono ɓaawo o immike o yehi, yo Allah reenu mo. Min hannde kadi faale an on fof, ndu suudu ɗo, ko konɗa yoɓude ɗo ɓe loota mi ñande o ñande. Min ɗum ɗo mettiti lan, min sa jombi ko ɗum ɓuranimmi. Jombu wonda ɗo e ɓeyngu ma. Allah okkora on jiiɗi ɓurta ɓantude fii ma baaba. Ella alaa ɗum na problème noon nene kono. Min noon faale an on fof nene. Ko ko wonɗa arde ɓe lootane ɗo yoɓa, lanni lan mettude faale an on min hannde ko si a jombi. Ndu ɗo suudu e ɓaawo debbo no hulɓini. Sa jombi jooni arsi kon ɓurta yaajude. Heɓa ɓiɓɓe ma ɓen hara sa arti ɓe jaɓɓoto ma. Nene, maa ko ɗon kon, ko non woniri. Kono ni ni taw. Ko mi faala taw. Ko arduno ɗo taw, ko maa mi naɓa on ko labtan taw. Waɗen traitement ji ɗin, ƴetton lekkele mon ɗen. On projet ɗon, ko projet wonɗo arwede ɗon. Mais ɓaawo ari taw, acce waɗen taw traitement ji ɗin. Iba mi hindu suudu min ndikki. Gasi, kono ma yawon labutaani. So yahi labtaani jooni min, mi anndi jooni way, docteur jon confirmani lan ɗo hay fii. Hannde kadi, ɗum ɗa, na ko sattino non nene. Ah, min yawgol labutaani on ka capital mon ɗo, ko ɓa ɓe toŋanay on ti teewu. Min lesi ɓe toŋani lan teewu, ko ngu wonta sabu am. No, astafurlahi, nene. Ɓe ñaamay teewu de. Anndi ko ka fulawa wi ɗo, ni ni ɗon hatonjini vitamine. Eyo, vitamine on, waɗa winto e hoore mbeewa no welammi ha. Gasi, ɗum ɗo miɗa anndi ɓe confirmani en ɗum ɗo. Eyo. Ko mi faala taw janngo, bimbi, première heure on, ko ɗum ɗo mi faala en waɗ taw. Aw. Ɗum ɗon si gasi, mariage, ɗum na ko satti noon. Ko sattuno hari ko mi alano goɗɗum ɗon. Parce que o anndi, worɓe am ɓe waajino lan ka début ɗo, awa, wona. Sa yiyaali gite, accu mi ndaarane ko mi iwi toon. Gasi ɗum ɗon metta fii, kono ko ɗum ɗo addi nene, nani? Naam. Mi accata haa lootoɗa. Ɓay ko jooni ari en, hiɗa anndi le wonde hakkille an ɗen sotta mi maanditotaako. Mi inni no naatirɗaa ko ɗum ɗo mi addata ma wowlande. E ko fii ɓiɗɗo yaay Ummu on ka Fulawa ton. Hiɗa anndi ɓe heɓuno mo, ɓe innitiri mi, ɓe okki mi. Himo ne'i ko fota wonaa seeɗa kadi. O aray huppanammi, o aray lawƴanammi, o teenay leɗɗe addanammi, o aray moorammi. Mi tewñuno tenɗi. Kala ko mi jooɗii, si mi ŋaayi ko 10 woni futtude. Ko o payko yiyee ka maayo, ɗaɓɓinama ari wujee nde hoore looti nde haa nde laaɓi, mi yeggitantaa mo ɗum aduna. Ko on mi faalaa yaa njohu. Ko tokaram, miɗo anndi mo ko fota wonaa seeɗa. Ko betino ko min seemii mo, miɗo anndi mo wujjataa, o fenataa, o haylotaako. O nanndaa ɓee juuɓe tufiiɓe e kine, himo ne'i haa. Jombu mo addaa ɗo, o defay foññe, o defay ndappa, o defay rigara, o defay mbaɗɗi, o defay ketu. Ko ɗum wondi e cellal e balɗe. Wonaa ɗi pilaaji. Ella, alaa nene. Nani ko woni ɗon ko, kono sago am. Nene, kala mo mi jombata hannde kadi mi ndaara. E nene, mi nani ko yewtuɗon ko. Mais sago an nii nii kam mi wonɗo nene. Kala mo mi jombata sago an nene. Ma mi ndaara mo. Jombay. Ma mi ndaara hannde kadi. Nene. Nene. Ko ɗum comata? Hana fii muɗo kuusi. Ko ɗum waɗi? A dogay law woni ka ko ɗum waɗinmi? Nene, yafe. Ari joɗɗa ɗo, ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi baaba? Yafe nene. Yaafo honno? Yafe nene, yafe. Ene baaba, a wattino fiimude. Oy. A wattino fiimude, ndaari gite ma no partino reyne alama ƴoƴƴoori. Kono jam. Ha, fi nene, yafe, yafe. Koko mi wowlan ma ko ya ñombu jom, ɗa wadde wasi hakkille ma ɗen sotti. Si ɗe faala ɗe settay ɗo ha Podor. Min ko mi anndi a jombay mo. Mi acciri, ɗa sikkude mi heɓete, ƴoyna am. Ɗa sikkude min mi heɓete, an wona ƴoƴu ɗon hoore. Ɓay tun mi woni fijo, a waɗi o si feetere na ñiw. Yo feetere nde ñiw. Ɗum ɗo nene, yafe, fi Allah.